ɗum noon ceerno Daoud Kalidou mo ɗo henne kadi woni ɗo gartuɗen e WhatsApp o kadi WhatsApp o hollodirɗa e banggue diine he waktu ne yona ɗo joni walla wajifa ne yona ɗo joni jeeya kala ɗo neɗɗo jooɗino e wudere he nana waɗa kuk kuk kala berliɗo message ar ronka hay ñifde téléphone maɗa ɗo wonno juulo walla ɗo wonno dewal Allah hay so gena sey nanta jojo fof nanta ko téléphone waɗa kuk sabu won berliɗo message e WhatsApp jeeya neɗɗo e jiime ma e ɗum walla wonde yimɓe ne cuuni aɗa tukki ga a anda salminoɓe mo a anda ɓe laarta a anda wonde koye goƴa an aɗa ƴefta téléphone ngel maɗa waɗa ga kut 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 holko mbajotoɗa ɗum ɗon ceerno Kalidou eyyi wondi ko hunde kadi so tawi ko jimɗa ko a hulani hen Allah yiyani hen ko fandare Allah a wawata miijade hen wona gueɗe gati téléphone ko saaha tan ɓuuri welde jogade so ganduɗa a ala jewtidiɗo a pawa téléphone ma jewra hen jewtuɗa e ponɗa yiwride kono aɗa jiimi e mayɗo aɗa andi an hoorema ko ɗon ndewata ewa a yiiɗa andene mayde goɗɗo yeeboma jiɗɗa ko kala jiɗmon foof yiiɗi ko so tawi hawre e jomum yo yimɓeɓe mballu ɗum no suuri no yaawi wawa hawrude e jomum kono so wonti ko ɓeene gara ɓeene piija ɓeene jewta ɓeene mbaɗa e WhatsApp ko hunde ko fotani yodde enen kadi Haalpulaar ɓe min mboɗo sikki il faut ko ma jurnitoɗen gurdam meɗen no fewi no fewi kadi ƴeewen kala koɗen mbaɗa yo tiiɗe meɗen mbasen yeebade ko mbaɗeten ko wona gueɗe ko en kalkor tan walla en tampinan koye meɗen taw kadi en jettaki ɗon Haalpulaar hay sinno soodi téléphone mo tubako wawa sodde ka Haalpulaar tan kadi sa ƴeewi téléphone ɓurɗo serde fof ko ɓalejo tan sodata ɗiɗon téléphone ngaji tubakoɓe a yiyen hewɓe hen taw téléphone ngaji muɗumen ɓurata 20 € walla 30 €. ewa ɗum ɗon noon neɗɗo kadi kala kaɗa waɗa kadi andu ko mbatta ko ƴeewa ko mbatta ko e hol place mo gonɗa o mbari ɗum ɗo ene jari hen ɗum ɗo mbari ɗum ɗo oɗo place hande omo namdi ɗum ɗo walla mbari oɗo place omo foti waɗede hen ɗum ɗo walla o fotani waɗede hen ɗum ɗo so tawi ka julɗo aɗa wirde a forani nawde hay téléphone ma nder jama gati ne heewi wona jamaji ma yi hen foroje kewɗe téléphone e baara wona hen ni ene coftana ni wiide kala mo téléphone mum dilli yo yoɓ amande andi ɗum ɗon fof kadi ko wasde e netanade jama e wasde kulol muɗum Allah wasde tiɗɗi hen Allah jarama on jarama kono noonne kadi saabu sa ruttima tan ceerno Kalidou hay sanno koye bureau ji he ene woodi bureau ji ministére uji ene woodi tribunal uji ene woodi moɓe jooɗi hay sanno koye wona jama jama kam wiyete ko Allah sa eɗi mbawa sa hulde ɗum haadi ala bawɗo wiidema noon mbiɗoma noon fof ƴefta ɗemguel ma cetta mbiya aɗa haɓa e muɗum kono noon so tawi aɗa yiide e président walla aɗa daari e police walla aɗa daari e woni nokkuji hay goto suusa huɓɓude téléphone mum sabu wiya ko yo ñif ewa ɗum ɗon noon minen to Amérique to joni a suusa nanude téléphone jama a suusa nanude téléphone hôpital a suusa nanude téléphone tribunal e gueɗe mbaɗe ɗon e gueɗe mbaɗe won nokkuji nan ɗon so tawi tan téléphone ma soni toon hay sono ka jogornoɗo ñawanede kayita e kayita ma pirte no goppete saabu ko bonnenagal ndega noon ɓeɗo mbawi wadde ɗeɗum kuuɗe ha ko heddi e meɗen aɗa yiya ɗo joni galle no worno daña sukaɓe ma taw ɓe ko jangguɓe daña ɓiɓɓe ma e rewma goto fof jiyaɓe one nde suudu leeli ene nodda e téléphone one ga en ene internet ono ga en hippi sara barmi ene nodda e WhatsApp ɓe to ne jooɗi ne kalda hay goto galle haydara jomum jewtita tindi e daari ɗo joguinoɗen hanki jewte e wajuji mawɓe ɓen joguino hanki gandodiral ɓiɓɓe ɓesguji ɗum ko kaari ɗum ko ɓi kaari ɗum ko goggoma kaari ɗum ko nenama kaari ɗum ɗo fof ko gasi ha laaɓi e worti rewɓe ɓe ganduɗa wullumbare ɓe mbawi windude ko ɓen tan donki hen kono hay ɗum ne kadi ɓe mbaɗi feere ɓe mbaɗi wonɗo mbawɗa ñoƴƴude kaala sa ñoƴƴi haala hay sa windani atan koɓe bindanno ɗum nawi tan hankkandi ko jangguɓe kono ɓe janggani ɓe joni ballama sabu ɗo waɗi micro el ɗo anani a ñoƴƴat ɗon ñoƴƴa kaala an sa woppi yaaha kañumne kadi joni ñoƴƴa kaala joni ko ha holden bandiraɓe ha holden ha holden sa ñoƴƴat kaala o e woppa kay an ƴef kartal ma tan kay nodda e kono noon a woppaten bindi bindi ɗi noon no kali wirini ala ko neɗɗo haalata wona photo mum wona bindol mum wawa nadde toon yalta koko mofta ha ñala muɗum noon ara moɓe beela yiitude so ƴetti so haal ko weela foof yanande ñala moɓe beela fof ɓe jiitan ɗum eyi ɗum ɗon noon ayi ɓe ñemtinde kono gueɗe ɗe Allah waɗi ɗe kala ko neɗɗo wi kala ko miiji kala ko haali kala ɗo memi e koko winda ay no ɓe mbaɗiri téléphone ngaji ɗini so tawi hitade maayi téléphone ngaji ɗi fof no gummorto lawol gotol e nelde yimɓe wadde ɗumen bonne année o ɓe taw goni manta ɓe goni montarsi ɓe goni France ɓe goni Amérique ɓe goni ko Allemand goto hen fof nodda e oɗon waktu
noddira téléphone mum nodda téléphone to fayi to taw téléphone o juuɓata sabu waɗi ko numéro direct so tawi yeehi ha yettima toon so yeehi ha yettima toon ewa jiiya jomum en kadi janggo e jaam ewa janggo e jaam facture ala e mumen ko ɗum ɗo joɓaton ɗum ɗo joɓaton hay goto ɗo juumata ndeno way kono compte ma bancaire way kono compte way kono numéro ma auto e way kono social sécurité ma ala e fof ko nandi way kono feɗenu ma nanuru walla ñamuru jofurdu ma hay goto en ganduɗa wonno ɗum no e ñaago bandiraɓe ɓe gartir haqqille mabɓe e hono ɗeɗo gueɗe kadi beele ene walla ɓe taw kadi ɓe majjani hen ewa so tawine tan kadi ko toon kadi ɓe jewto yoɓe jewto ɓe ganda koɓe jewti ɗo hono ɗiɗo radio e kam eɗen gandi ala mo jaɓeten yewta haala ko fewani walla waɗa fewani walla nelde foto ngo moƴƴani ɗum ɗon suusa en jaɓata kadi wona aada men ɗo neɗɗo woni goto ɗo noon heddidimo fittare mum heddidimo belade mum ruuhu o e ɓerde nde ene duñamo cheytane ene duñamo e waddemo ko weeli ɗum noon en saji ma yaa e haalaji dakmito jomum fotto hoore mum fotto yeeso mum nelde mo neldi on est ce que ɗon tan hannata est ce que on ne affaire o wawa ɓoccita ɗum est ce que on ne tinata tan ha portable mum ene jooɗi ɓiyum ara ñoƴƴa hawre hen ete hannde eɗen nganndi cuulon kon janngani kon ni ɓuuri wawde jide portable uji ɗum noon yo bandiraɓe nden waɗoɓe ɗeɗon photo yo ndento saabu hen sahi so tawi goto jagganima ɗum moftinima ɗum ene wawi hankkandi ne waddema santage kala ko yiiɗema heɓat rokkam kadia waɗanam kadia so jomum salima tan wiya sa salima tan mami ƴeftu photo ma mi werlo e Facebook mami ƴeftu photo ma mi werlo e WhatsApp ay joni noon kuula jaaha mbaɗana ɗum ko jomum yiɗi so haalis mum so terɗe ma sohli ewa so tawi kanŋe ma so hankkanda on taw woni jaam sabu so neɗɗo hawre ñamalo mum so tawi adaki yaade an a wawa yaade ko ɗon daroɗa ɗum noon ceerno Khalid ɗo tan woni sakkete jewte meɗen ƴeew konngol sakketol ngol mbaynortoɗa kadi min wima jaram e gargol ɗo ngol kadi yo Allah junnu yo Allah waɗane moƴƴere yo Allah rokku en yomdirde e dow leydi yo Allah nawru gueɗe men ɗi kadi yeeso ɗon ko mbaɗa uddirde e bandiraɓe sehlaɓe mi salmini on kadi mi waynima oɗon mi waynima on moni kala kadi inde muɗum e yettude muɗum kala kadi nanɗo hen kadi no hawriran ɗum yo uppu hakke no fewi no fewi neɗɗo kam wawi tan ko haalde kono noon ko keɗotoɗo andi so tawi fewi walla fewani oɗon goppa hen hakke no fewi kadi ɗo ene ko weltare tan minande min kam gimmiɗo ha to gonnomi to arde kadi yiide kadi ceerno Yahya Dia ko weltare no fewi gani hande mi ko no mboɗo welti ha ko ɓuuri ala e kadi kala ko kalmi hen gandon ko weltare nde tan waɗi hono noon ma goppano kam hen hakke no fewi neɗɗo timmani kala ko moƴƴi hen ko koto jomiraɗo ko ɗumnin hen ko koto gamga Allah jarama on jarama en jarama no fewi ha hande Kalidou a jarama en mbima gonɗon ɗo ko heeɗade radio Kokoriko international enne kadi en calminimo en juurimomo en mbiyamo kadi bisimilla makko e radio makko ono ngolɗo lefol noon ko lefol radio Kokoriko international bandiraɓe fof yo beltoɗo kono kadi ko lefol souvenir hakkude men e musidɗo meɗen Kalidou Camara inchallah so Allah jaaɓi ma o heeɓ lefol ngol kanko hoore makko kadi o wawa naftorade kadi o wawa hollu ɗum yimɓe beele goto fof ne famira noon famira haqqille mum wasa rewde ɓerde mum ala jennaɗo ala biyaɗo enen foof koye nder hen gonɗen ko ñingore nde ko won wodat haalɓe tan taw ñingore nde koye mumen ummi kono leñol ngol fof rendi ɗum kala min perguite min ñaagui yaafuya so ferguitakane kadi jomum dañi hen gandal mum kadi Allah jarama ko ɗo Kokoriko haddete mum e yewtere hakkude men e Kalidou Camara ɗo henne e Paris ñande tati lewru wiyetendu décembre 2016 inchallah taala yo Allah yom moƴƴere ma tawfiq illa billahi alayhi tawakkaltu wa alayhi unib assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh لم يكن اسمها لما نزل من جنة والسماء ترى بار مرام في أسد يوم كان